bo non no ɗum andi hande 17 lewru 2024 diwal Bauchi dogginirta cuɓi hukumaji lawol pamari nogas e kansila en e diwal ngal. Ngam majum waɗi kode radio international yilli seɗɗan ɗon to ɗum dogginirta ɗi cuɓi bo mo heɓi hirduki e woɓɓe bandiraɓe ɗiɗo ɓe fototiri ɓe dogginiri cuɓi maɓɓe mi hirdi e maɓɓe amma ko mo yi'ay on inde mon e daga ta woni garkuwa daga talankasa. To garkuwa ra'a wari cuɓol nyande cuɓi hukuma lawum pamari e kansila en gatte ɓe diwal Bauchi ko ne giruɗa cuɓol ngol? E cuɓol ngol ni gaskiya ni na bono min kammi kullungal gaskiya wala duniya. To e yiki maɗa kufoɗi non ɗum? E yiki am hamo sani ndungu e sere kuɗe hanjum waɗi giɗa chaydo sosai. Okay. To joni ɗume sawra okkata bandiraɓe meɗen fulɓe ɓe garayi ayi daga ko wetima mi seka mi wawi yikki ɗum an tan ma ɗum yi'e ɗo ɗume sawra okkataɓe? Shawari ɗum ko kamin fuɗɗi ni ya kamata ɓe waɗa iri ɗum ko shafi cuɓol ya kamata ko mo waɗa iya kokari mum ni to wodi lokaci waraɗani waɗa iya kokari to wodi kati zaɓe ɗi wara waɗa ko a yi'a ngol cuɓol ngol won alfanu e ummatoje fattule feere feere ko ngol wala alfanu? To e hoje goɗɗo ngol wodi amfani hoje goɗɗo bo gaskiya ngol wala kam goɗɗo to waɗi zaɓe to waɗi suɓol ngol mana gam yehi ko suɓi ɗum koye hokki ɗum ko suɓi ɗum goɗɗo bo yehi hokki ɗum ko suɓi. To a yi'a kañum foɗi shiya wurtoyaki ummatoje ke wonno gaskiya ko ɓuri sembe kam goɗɗum to ko wodi wonde tornetorɗa gomnati gam yiki woɗɗitani woɗɗinni bandira e fulɓe gam yiki irin ɗum to ɓe wurtoy ɓe gurtoy ɓe gaɗa ka hamɓe ma cuɓol? To gaskiya ko waɗi wodi tornetorɗo gwamnati ko shafi to durete e zuwa koye ton to yarnete e zuwa wurtinki laabi ɗo ɗum mi seka goɗɗo ɗum ñamana ñiire to mbuɗe na seɗɗa hanjum gueta goɗɗo hokkata ma goyon baya dow cuɓol ngol sosai. Assalamu alaikum, dan Abubakar Musa daga Duldun Sarki. Non ɗum waɗi. To Abubakar Musa mi yima e ɗo ko wadduma ne? Lalle zaɓe waddiyam. Cuɓol? Suɓol waddiyam. A cuɓi ko a cuɓayi? Mi suɓi. To noye giruɗa cuɓol ngol hikka? To suɓol ngol ni ngol ɗon ni ngol yara sese sakamako lokaci aiki. Wakkati kuuɗe. A yi'a kañum foɗi shiya wurtoyaki ummatoje? Yiki an kan mi'a bo kañum ɗum woni musabbabi ɗum. To amma e ɓawo ɗum waɗino cuɓi ɗin a yi'ata ko ɗum cuɓi ko cuɓuɗon ɗum okkata on ɗum waɗi woɓɓe salto wurtoyaki cuɓol ngol? Lalle non ɗum ma wodi shiya hokkuki men ko min suɓata ɗum kañum haɗata e woɓɓe warki suɓol ngol. To joni ko gi'ata ɓurna bandiraɓe meɗen fulɓe ɓe garayi cuɓol ngol gam yiki bo ngol cuɓol hangol ɗakki yimɓe meɗen ɓe pattule. Nini mi nodda ɓe mi hokka ɓe shawari kowa jajirto wara suɓa ngam mi hokka ɗum ko suɓi. To ɗume sawra rokkata ɓe ragare? Shawari ɗum kokkayɓe ɓe gaɗa kokari ko jajirto wara suɓa sakamako ɗum hokka ɗum ko suɓani hoore muɗum. To min getti Allah reni. Machallah. Yettore masinta on ketake woɓɓe ɓe min hirdi won ɗon wakkati cuɓi ɗi ɗum dogginiri hande e ɗo diwal Bauchi ɗon to ɗum cuɓtata ardiɓe hukumaji lawol pamari nogas e kansila en e diwal Bauchi sai dai wato kode radio international laari yi'i won lellere wurtoyaki ummatoje ko toye gamma banye kamma ta yehi a tawai wala ma ummatoje ɗen bo nonno min gi'i non ɗum bo woɓɓe ɓe min kirdi holli non ɗum wardi e wakkati ndungu ɗum wontiniri joni. To sai min gi'a jomirawo walla ɓe ɗum suɓi Allah bo hokka sa'a. Ibrahim Muhammad Junguɗo, Kode Radio International, diga Bauchi, Nigeria.